weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to bema awqali ƴaga awqali petela awqali lumbola awqali jeere walo kala ko on waktu yoni ha to boode celaga eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal goomu jaydiyankoɓe leydi ndi hanki kolliti metti mumen no feewi ko fati banggue uddugol yogay jaydelli keptinaka e nder leydi ndi ɓe erima maɓe gullitoyo suudu ñawore towdu kono kadi ɓe kollitiɓe ɓe ɗaccirta dani hen tan ko fate fodde mabɓe ne yaɓɓe e nder leydi ndi to leydi Mauritanie yogay étudiaji hande o ceppi yeeso joɗorde jangde towde gendi leydi ndi gam wullitade goƴaji ɗiɓe gewno wullitade jagoɗo jangde towde nde subaka hande o to leydi Mali jonde gendi balɗe ɗiɗi toon to Bamako ɓe kolliti miijo mabɓe ko yiddeɓe général Assimi Goïta taƴane duuɓi 5 ardo leydi ndi so jaam heɓaki ɓeyda hande jaam heeɓi kala partiji dawrugol taweteɗe leydi ndi kala pirte ha mema leydi to Guinée Conakry procureur ɓattiɗo cour d'appel mo Conakry erima ballal ɓiɓɓe gendi ndi ha tente finoɓe Conakry haɓade mo gueɗe ɗiɗi ɓen rewɓe yeeɓe koye men hande ne fatta e nder Conakry kame yeeyaɓe drogue gam helde yogay koɗorɗe ɗe ɓen keewi suuɗade kabruji men joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon ko ɓirtowade e rewɓe dartaraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji ne yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni ceerta hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji ne yarani ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni moosa no foti no furo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo wuri ni wiiɗo sanne gorko mo melga wuuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuuro jinneji konni wiiɗo sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitengal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoyɓi tan e tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal
Amadou Tidiane Diallo le jogi base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawe don sehil makko ene wiye Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labdo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena Docteur Djibiso safriyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala omo tintina dendagal bandiraɓe kala hande o omo tawe to wuuro teddungo woni Madina Gounass to legal Saraba Docteur Djibiso ha to Daka omo tintina dendagal bandiraɓe kala omo tawe ɗo wuuro teddungo Daka ha caggal Daka kala Docteur Djibiso ene jogui beelema wiide dendagal safriyankoɓe ɗumum kala omo jogui leɗɗe bittaɗe toon to leydi Mali ha tenti noon ngal leggal piitengala kumeni ganduɗa ene anda no feewi toon to Ségou e ko taari ɗum kala Docteur Djibiso ene safra prostate nonne kadi hémorroïde gonɗo nder jalto bowal kala fibron kiis gonduɗo e neem ɓandu musoru koyɗe musoje koye musoje keceji musoje mo seydani memi walla cimmiɗo ha e tiƴƴiƴam mum kala ɗaɓɓowo laabi ɗannungal danayal longal kala mum sa jokkodire Docteur Djibiso ko hunde tawande fina tawa e nder ƴiƴam mabɓe kala sa yiɗi jokkodirde e Docteur Djibiso mbatta ko tongode leydi Mali 00 223 70 85 72 47 tongode leydi Sénégal mbaɗa 00 221 77 244 92 81 musidɓe tedduɓe Docteur Djibiso e dow moɗon kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Océanie. jam nyalle mon musibbe tedduɓe jaslari capantati seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karalagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba diaynde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique ene renda sunare e musidɗo mumen guiɗo mumen sehil mum ɗoftediɗo diaynde weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗoftediɗo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kono kadi ɗoftediɗo kadi heblo sukaɓe afrique e gardugol ceerno habous diallo ɗoftediɗo ansaru diine gardugol ceerno boubacara gaya kono kadi weltare ɓiɓɓe fulɓe e gardugol sar abdoullahi sare ali abouba e dendagal terɗe weltare ɓiɓɓe fulɓe kala aɓe nelda duwaw abdoullahi salli diallo mo ganduɗa hanki o kikiɗe bamum bireɗo baba salli diallo yalti aduna toon to noksoɗa ɓandu makko noon adda to kay hayɗi ɗo ɗo kalaten takkusana ko ɗo o wirete toon to kay hayɗi nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamol janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kumpital men ɗemgala pular dumbirdu ndu liberté 6 ne tawi nder dakar ɓen dumbaɓe taweteɓe toon koko natani gueddere ñamata jarata ɗum noon fuɗɗi ko guila ñande altina hecciyanke o jeeyi sababu noon natandeɓe gueddere ko hollirde mette mabɓe no fewi guila ɓe dumba toon jiyata ñawori mumen ko waɗa ɗum ko kadi gonagal ngal ko gonagal musgal no fewi suudu woturu ene nawa kene tolno sappo e joyo neɗɗo kono kadi no ɓe mbaɗira ni ala kala ko fewi hen haydara ko fate noon gardiɗo ndun suudu dumbirdu dañino joɗodade mabɓe yidde waddede mabɓe yewtere ɓe jaɓani kamɓe oɗo saaha fandare mabɓe tan ko gueɗe mabɓe ɗe koyfinte nde moni kala kadi andata ko taƴante e nder ɗiɗo hen cuuɗi ɗiɓe dumba to louga wonande gouverneur de la région haaɗi kala ko fate sabara e nder école aji sirtinde moon so tawi duuɗe ne gudda sabaraji kewɗi ne mbaɗe e nder école aji ɗi sukaɓeɓe gonayi amde jeeyi sababu noon hitande yawtunde guddigol école aji toon to louga dañino sababu sukaɓe gamna ha kolliri toon ko potani hollide taw kadi ne filma haaji ɗon caɗele mawɗe no fewi ɗum jeeyi sababu noon gouverneur o holliri ɗi sabaraji kay ko addude sukaɓe gueɗe ɗe jooɗani hay seeɗa ɗum noon haɗama e nder région kala no woruno ñalawma hanki o Farba Ngom maire Agnam woni Mouhammeda Ngom hanki o darima yeeso juge ɗum noon ko hettitedemo ko fate gueɗe ɗe o tuuma e dow muɗum hanki o noon kanko Farba Ngom o holliti hen mette makko mawɗe no fewi o holliti oɗo saaha kay ala ko heddi so wona ɓe gaddoya jinnam makko nde tawno kala kay moɓe gandirimo e kala saaɓe maire o addude ɗum gam sogdi ɗum ko caggal nde nangga Dawouda Ngom wonande miñi ko kanko Farba noon hanki o juge o holliri won gueɗe kese ɗe o rewra ko fati e banggue neldugol yogay koppareje e jimde kadi e koppareje dendaɗe leydi ndi Sénégal hande o noon ko Ɗahiru Sarr darato e yeeso suudu ñawore gam kañumne hettede e dow oɗon sifa gonaɗo o ko wona ɗum konon Amadou Sall ko ɓi wonande gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall kañumne oɗo saaha inde mum kala ene jeeyi wonande kay eɗin loskoji taw mbiyen pôle contrôle judiciaire financiére mo ganduɗa oɗo saaha ko caɗele ɓe teski kene tolno e milliard uji sappo koppareje franc CFA ɗe tuuma e muɗum gam ko fate banggue yoga e gueɗe dirtinaɗe ɗe ndewani lawol guilñande altine nde image ɓurɗo kay yillade nder laylayti rendo ha hollita wonande ko camion ngaji koñinkoɓe leydi France jaltata Dakar ko wona ɗum kono ɗin konnguɗi gona gonɗuɗi ɗiɗo hen camion ngaji jiyaɗi ɗiɗo hen ko koñinkoɓe ɓe ganduɗa taw koye diɗɗal ngal ɓe mbiyata Afrique Lion woni heɓanade ñalɗi heblo no fewi jogorɗi wadde noon toon to jeune woni colonel Ceerno Ndiaye ne tawe toon to Dooji taw kadi koye Linguére ko toon ɗin ñalɗi mbaɗata ko ɓoyata ko gon heblo noon ɓe gone heɓanade wona kay koñinkoɓe leydi France ene jalta Dakar kañume armen kala ɗum wonani hunde wonde haydara gam teskede o saaha wonande ndungu koko ɓattiti e kala banggueji jagorɗo toppitiɗo diƴƴe mo leydi Sénégal woni Cheikh Tidiane Dieye hanki o ummini campagne
on campagne mo inri wajala suñu naweta ɗum noon ko hebanade ndungu ngo gila to bange kay tiggide kanivoji a stade gawi e hadde kay nokkuji tuyoji ndiyam ngam haɓade yoolere ɗin sifaji kala Dakaru e gure goɗɗe ha e gure kala o holliti min mbaɗa hen pele jaaƴe no fewi ngam wonande so tawi ndungu ari wasa wadde gueɗe a yoolere e nder leydi ndi Sénégal goomo jaydiyankoɓe ɓe leydi Sénégal hanki o mbaɗino batu men toon to galle jeydiyankoɓe ɓe kolliti noon mette mabɓe mawɗe no fewi ko fati oɗo hen gouvernement mo ganduɗa guila ari tan ko caɗele mawɗe ɗe guuri no fewi ha tenti noon ken tolno e temedde tati ko fawi jayde taw wona heptinade ɗe gueɗe kala ko guddade oɗo saaha mo gonne ɓe kolliti maɓe ngullita suudu ñawore townu ndu kono kadi ɓe kolliti nguɗo laamu fonno kay ko daranade haqqe jaydiyankoɓe kono wona yaɓɓude haqqeji jaydiyankoɓe guila ngari e dow on sifa ɓe erima moɓodiral ɓen jaydiyankoɓe ardiɓe jayɗeli kala nde ɓe kuccitay ngoɗo hen phénomène musgo no fewi beele ɓe mbawa dañde hen a polgu mantinigo suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal udditi hande o lulde wonande kay ɓen sappo e goho toppitiɓe ko fate banggue gueɗe taw koye noddade ɗaɓɓade jaagoɗo ñawoje leydi ndi Sénégal ɗo kalaten ɗo wonande Moustapha Dioba kame ndey sali kame ndey Sali Dieng kala mum ɓe sarɗiyankoɓe ɓe wutteji men teddugal gone merede ngam ittede ko ɓe kay hande bisma toon ngam hettede yoga e gueɗe jahaten ko hatton to diwan Louga to Ker Mamour Sarr ko tana waɗi toon ɗum noon koye suka debbo mo duuɓi 6 gartannoɗo école sanga 12h30 ko gorko goto biftimo ɗon nayimo e nokku cuuɗiɗo waɗemo gueɗe ɗe jooɗani ɗacciguel ɗon nde guel ɗifti tan guel yaha noon wadde hen ha yetti galle mumen kanko guel cukalel noon guel duuɓi 6 guel wiyete ko Asi nene makko mo ganduɗa Dieynaba Gadiaga ko nden tigi wawi nawde guel to suudu safara tawti noon ɓe ɓennini guel toon to hôpital Ahmed Sakhir Mbaye tawati ko guel mema guel o saa noon loskoji ene lokki ene jokki e oɗon sifa ko fate duwagne mo leydi Sénégal ɓe mbi teɓ taw kadi ganduɗa ko fate banggue arméji artisanal to nokko bireɗo Pakala noon ko wuuro tawete wuuro ngo woɗɗani kerola leydi Gambi ko toon tigui ɓe jiiti ɗin fetilaji 5 pewniraɗi taw ko traditionnel artisanal ne hen pistolet automatique kala muma tettama jeyɗo on sababu noon oɗo saaha wiyama teɓne tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to geeji wawi ne tawe e nder Dakar ko police fawi toon juuɗe mum e laytol rewɓe yeeyoɓe koye men taw kadi ɓe luwi ko appartement mawɗo no fewi mawɗo mabɓe noon ko Awagne walla mbiyen a Diagne on noon ko duuɓi 35 ko on tigui mofti bireɗo Emma Balde mo duuɓi 32 kala ñalawma ene yoɓa ken tolno e ujunnaje 6 kala client ko ujunnaje 2 yoɓata ɗum noon ɓe mbiyama teɓ oɗo saaɓe tawe to tribunal Pikine Guéji waye to Kaffrine wuritengo Boulel Ndumbana walla Boulel Ndokmana ene tawi nder commune mo Sagana taw kadi koye nder région de Kaffrine wuro ngoɗon kay ko hanki sanga juulal takkusana ko nden ñaaki cokke wuro he ala kay keddiɗo so wona kay wallitiri ko teppe nding ko dogdu tan sattugo no fewi hewɓe hen noon dañi gañiɓe kono waɗani tanaji kame jawdi e daabeje kala woni ko lawodiri e nder oɗon sifa Miya Guissé ko yimiyanke suka debbo hande mo ganduɗa ɓurɗo famdude koltu taw kadi ganduɗa nguɗon koltu wona koltu woni ɓornanteri ndi wona ngarɗudi no fewi o saaha gonaɗo jeeyi sababu noon kanko Miya Guissé ma Makhtar Gueye gardiɗo Jamra kam noddunomo toon to dik portimo toon plante ngam wullitade ko ɓornoto ko wona hunde yonde no fewi tawno sukaɓe rewɓe hewɓe en mbawi wiide ko ɓornoto ko mbatta ɓornat ɗum leydi ndi wonayi kaya mbeya ko hanki wonottoyi police o yalti o saaha o woni e wellitare makko gendarme aɓe ɗiɗo ɓe Sénégal naɓe ɗin officier ji wonnoɓe toon to leydi Gambie to Banjul ene jeyno e renoɓe Adama Barrow ko kañumen diwa e golle mum toon to Banjul gartira to Dakar diwa e koñinkagal haalaɓe ha wiccere jeeyi sababu noon wonande kay ɓeɗo henna
gendarme ɓe ɗiɗo ɓattinoɓe Adama Barrow jeyi sababu riweteɓe ko wujjudeɓe guura ɓe jeeya e banggueji goɗɗi ɗum jeyi sababu noon riweteɓe ha laaɓi e armée leydi ndi jeehetena ko ton to wuuro teddungo Madina Gounass ñalawma hande o ko ñalawma joyi ɓiijo ko fate banggue Daka lulde alliyankore wande toon to Daka mo Madina Gounass ma artan men hen musidɗo men Amadou Samba Lo to wuuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e Daka mo Medina Gounass en mbaɗi jillu Sar Abdoulaye Sarr e yoga e Dakaji taweteɗi e nder Daka Medina Gounass ene hen Daka mo Gole ko ɗon gaɗiɗen arde en tawi ɗon Ceerno Tidiani Kane e dendagal ɓesgu mo ganduɗa ko ɗon taweteɓe e Galoya kamɓe kala kolli weltare mabɓe no feewi kala hitande mo gara Daka caggal muɗum Sir Abdoulaye Sarr ɓenɗen seeɗa gaɗɗen e Daka mo Cikkitte tawɗen ɗon Ceerno Siraji mo Ceerama Samba kanko dendagal ɓesgu makko e miñirama kala e dendagal Cikkittinaɓe kala ɓe kolli weltare ɓe e Daka o guila ɓe gaari ko jaam tan hay caɗele gote ɓe jiyani caggal muɗum ɓenɗen seeɗa gaɗɗen e Daka ɓokki Sabundu tawɗen ɗen Ceerno e Mouhamadou Ibrahima Thioune mo ganduɗa kamen ceernaji ɓokku Sabundu holliri kamɓe kala hitande eɓe gara kala hitande eɓe ɓeydo e keewal ɓe koddiri ɗo ha Daka o sako ñande foof yimɓe ko ɓeydotoɓe Daka o ha heewa tep caggal muɗum Sir Abdoulaye Sarr ɓinɗen seeɗa gaɗen Daka goto tawɗen ɗen mawɗo goto ɗum duuɓi 97 woni Ceerno Mamadou Koyli Sow en jewte makko kongon kadi o holliri weltare makko e Daka ɗum ara Daka gila gurdam Ceerno Seydou ha oɗo saaha kanko ko garowo Daka ɗon ɗum wuuri omo selli ko garowo Daka tan manggu hattamo arde ñaw hattamo arde Sir Abdoulaye Sarr caggal muɗum ɗon en ɓenni Daka peete to kala machallah tawne peetanaɓe kala e fodde guure jeegom jante peete woni guure jeeɗiɗi ndendi mbaɗi Daka goto ene ɓe kaaliri ɓe kolli kamen kadi weltaraɓe Daka no feewi ko guila jokkon Ceerno Seydou e jinnaɓe mabɓe ha woɗo saaha ɓe gara Daka ɓe kolliri kamɓe peetanaɓe kala hitande soɓe gara eɓe gaddoro comci kewɗi togal machallah ɓe mbaɗi sagoji ɓe gara ɓe gaddan Ceerno ɓe mbi rawane ko fodde sakuji 36 capantati pawɗi ɓe gaddi sakuji hikka Sir Abdoulaye Sarr payi guite meɗen ko sakuji ma on 60 sak kanji kadi ne botta taw waɗa hen ko comci rewɓe worɓe kala heewi machallah ɓe mbi kamɓe kala hitande soɓe gaari ɓe gaddata juuɗe ɓale ɓe garata ɓe gaddana Ceerno eɓe gandi Ceerno ene wonde ɓesgu Ceerno wonde almuɓe ganduɗa fotɓe wallede wadde kamɓe peetanaɓe kolli kamɓe kadi Daka ɗum ko hunde ganduɗa koɓe jiiɗo ko ala to ɓe jii aduna yimɓe foɓɓe ni julɓe foɓɓe ni e ladde meɗe taw kadi ko worɓe meɗe debbo a yiyata ɗum ko hunde ganduɗa ko dokkal Allah wona neɗɗo waɗi ko Allah tan waɗi noon kamɓe kala jogui weltare hen no feewi Sir Abdoulaye Sarr musidɗo Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinima Sir Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ha toon to wuuro teddungo Daka mo Madina Gounass on takkusana de yoni ɗo Daka ndulumaji kono kadi ko on waktu yoni haɗa Daka ɓokki Sabundu kame Daka wudduru juroɗen kaw Ahmad Bayal Ba ɗon ɗo Daka wudduruɗo ɗum uddi kompital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi ndi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie dialogue national mo ganduɗa hande o laamu leydi Mauritanie kame dawriyanko mum kala ene keɓano ɗum ɗin document ji noon jettima junggo Moussa Fall mo ganduɗa ko kañum woni toɗɗaɗo hoorejo leydi ndi gam ɗowde guinol ngal kaldigal kono kadi wonande toɓɓe tati ɓurɗe mantinade teskade hen nde ko haɓade yeyam dolagu woni ko wayno kalifandi kono kadi addude jaam e nder leydi ndi e wallide social société o ha ɓuura kadi wawde darade no fewi to banggue wellidde sumgoji leydi ndi ha moni kala ɓuura wawde yitade hen hoore muɗɗum mission mo ganduɗa ummini ɗum ko fonds monétaire international woni FMI ɓe noon délégation men hanki yettima to Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie dañi jodorade jagorɗo fagbundu leydi ndi kono kadi maɓe jindire mawɗo leydi ndi ɗum noon ko yidde artude gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala étudiant ji hewɓe hande o moɓodiri ɗum ko caggal ñande altine nde
piile musde kay badanoje mabbe habe charondiri awaden gañibe no feewi ɗum ko caggal nde police hutri doole ñalawma hande oɗo alarba ɓe moɓodiri ɗon ɗo yeeso jagoɗo jangde towne nde kamɓe ɓe gulliti tan ko goytali mabɓe nde gurdam mabɓe moƴƴinte jirto banggue duuɗe mabɓe ha e boursiji mabɓe nde wellitte kadi syndicat ji ɓen heedanɓe jangde towde leydi ndi Mauritanie la charte haratin naaɓe hanki o ɓe mbaɗi yaadu maɓɓe nde ɓe gowno wadde kala hitande hanki noon watti 13 wola lawol ganduɗa nde fedde darna ko hitande ujunaji ɗi e 14 woni 2014 ko nde darna kamɓe noon fandare mabɓe kay ko hebde koye mabɓe ndimagu koye mabɓe wellitare to banggue dawrugol to banggue kadi sumgoji to banggue kadi tinede e heptinede kala fannuji fedde hardineji hanki noon ko nguuɗi kewɗi ko fati e banggue haɓade yeyamdolago e gueɗe goɗɗe kala e haqqe innamade kala pelle kewɗe noon dañi haqqe innamade kono ko lande tawassula e yoga e landaji goɗɗi tawtiɓe gam tawtorede yoga e discours aji ɗiɓe mbaɗi ñalawma hanki o la douane mo Mauritanie holliti fawi juuɗe mum e ɓen dognannoɓe essence taw ko contrebande taw kadi wona gueɗe dewnaɗe lawol ɗum noon ko hedde keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali ɗum noon kene foto wonde 1,5 litre de essence woni koɓe tetti sara nokku maɓe mbiyata ummo asisi ne tawi e nder diwana mo hawdila sharqi ko toon ɓe mbawi tettude ɗeɗo henna gueɗe kala teskede nguleki e hendu woɗeri coyi ene tawe yogay nokkuji leydi Mauritanie kono noon dow lugge sayba gorgol gure jeeri tawi toon woni hen ɗo baade ɓuuɓɗe jippi subaka hande o hayso tawi kam ɓalli kala ɓuuɓɗani dañi noon ɗo ɓuuɓi hen kono teskede kam ngulekine heewi no feewi yoga e nokkuji ɗiɗona sen guddi ngoɗon hello to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali woni kay to toɓo mango jippi koto Bamako lamorgo leydi Mali ngo toɓo noon jippingo toon jeeyi sababu noon leɗe kewɗe kay nanni ndiyam no feewi motoje kewɗe autoji kame galleji kewɗi dañi humbude nokkuji dufirɗi mbalis kewɗi taweteɗi nder lamorgo ngo kala foof kay mum hande o galleji kewɗi ene tawi e ñiddo no feewi ha ganduɗa yangara kewɗo kay ɗeɓino sattude no feewi ko wayno bankon ko legal ngal ganduɗa dumanzana kame jeli bogo ɗeleɗe kala kewino ndiyam no feewi ha sattini ya ngara hayso tawi woni laamu ƴettino pellital haɓade yoolayre ndu kono ɗo saaha hewɓe finoɓe e nder Bamako ni kollita kulhuli mumen mawɗi no feewi ko fate ngundungu no ardini yataw yoolayre hewndu jogorani teskede yoga e ɗiɗon nokkuji kala wargo wannogo e suka malinajo bileɗo Aboubacry Cissé ɗum ko toon to leydi France taw koye mosquée de la garde kombo walla mbiyana kombo ko toon ɗum wanno ko wona ɗum ko noon jagoɗo malien toppitiɗo gueɗe caggal leydi taw ko ɓen ɗanniɓe biyeteɗo Moussa Aga Atahira o holliti noon fandare mabɓe ko yo leelawal waɗe hen koreji on suka baraɗo ɓe kolliti ko yo sariya hewne o on baɗɗo ngon wargo kono kadi jinnaɗo mum oɗon suka gorko baraɗo wo yetti wo jaari toon to leydi France ɓe dariɓe darde tinde law guila tan ɗi ko wara o tini kay dariɓe ene dewni gueɗɗe kala lawol no feewi guila tan nayi lewru avril jagoɗɗo yangara Madina Sissoko mo leydi Mali koko yow walla min koko dartini yogay yangara taw ko autoji mawɗi no feewi ko wayno remorqueji taw ko carsoji kene ɓuura teddude kono kadi juutendi mum kene woni 16 kala mum ko kada ɗin camion aji kewɗi juukiɗi hakkude keeri leyɗele mabɓe kewɗi hen ko jinnoɓe hodde leyɗele men ko wayno Mauritanie woɗɓe kala ene juuki toon to Côte d'Ivoire ne dokki rewde leydi Mali ɗum noon ko caggal nden haɗande ɓen goyto e kala saaha faade on jagorɗo nde yurnitto on sariya kono jagoɗo holliti sariya o kay ken tonno e lebbi tati kay walande guil nden ene haale ko yimɓe goni ɓe ɗoftaki ɗeɗon gueɗe hay seeɗa batu gendi kaldigal balɗe ɗiɗi to Bamako lamorgo leydi Mali ɗum noon ko ɓen sukaɓe yonta kay jooɗiɓe miiji tawi oɗo hen biyeteɗo général Assimi Goïta omo handi kay tottede
lefol laamu ngol duuɓi joyi so tawi jam dañama leydi ndi hay sumgoji so tawi ala no wayi o jokkane haala ɗo haaɗi kala kono kadi partiji dawrugol tawiteɗe leydi ndi kala firte ha laaɓa hay parti goto woto laatoye leydi ndi ko kanko goto tan wonande on général Assimi Goïta ha diwa o saaha beele leydi ndi ɓuura wonde e jaam haala poyka wasa wonde hen ɗum woni miijo ngoɓe jaltini ngo ko aɗum ko noon lundoɓe kolliti ɗum ɗo kay nanirtake nofuru nanirte ko goɗɗum ɗum jaɓetake hay loppeta woni ngol miijo ngoɓe jaltini ñalawma hanki o état du Sahel woni AES jagoɗe mabɓe tati tawama to Rabat lamorgo leydi Maroc ɓe dañi joɗorade e roi Mohammed VI ɓen jagoɗe tati noon ko Abdoulaye Diop jagoɗo affaires étrangères mo leydi Mali ene wondi kadi ene wondi e Bakary Yawou Sangaré jagoɗo affaires étrangères mo leydi Niger kame karama ko Jean-Marie Traoré wonne kadi ko jagoɗo mo affaires étrangères mo leydi Burkina Faso ko ɓe tato kala tawa toon to Rabat lamorgo leydi Maroc ngam yewtide roi Mohammed VI ko fate ɓeydude moƴƴitinde cangol Atlantique beele kadi mbawa hebde diƴƴe caggal kamɓe ɗo ɓe goni to ko hunde yorde no feewi sengi wi e on fannu paaɗen ko toon to Guinée Conakry procureur Fallou Doumbouya ɓattiɗo cour d'appel o erima ɗum ko hanki moɓodiral hakkude makko e police e gendarmerie kono kadi helde yogay leeɗe walla yogay galleji ɗi pamnaki no feewi toon to legal Samfonia ene tawi walla commune Samfonia e hoore mum ne tawe e nder Conakry ngam holludemo kay oɗo saaha teskede yewɓe koye mumen ene ɓeydo tan fattude e nder Conakry kono kadi ɓe cuɓoto ko yogay galleji ɗi gona mantini no feewi kono noon kadi yewɓe drogue ɗum noon ɓe gummini campagne helde ɗen koɗale kala kono kadi ɓe erima ɓesguji leydi ndi nde ballodirta mabɓe kala nde ɓe jii ɓen luuɓe galleji mumen ene jeeya hen koye nde kalantaɓe kono noon kadi ɓen yeɓe drogue o holliti ko haare nde ganduɗa wona tan laamu ngu walla wona tan tribunal foti darade hen kono kadi ko nde population wallodirta e police e gendarmerie haaɓe keeɓa hen pandale mabɓe ɗe ɓe jiiɗi ɗe kala guinenaɓe wuurɓe toon to Ross Mauritanie taw ko riwaɓe toon to capital Mauritanie enen juuki to Ross Mauritanie taccata banggue Sénégal nan toon ɓe erima wonande autorité ji leydi mabɓe o saaɓe tampino feewi 150 riwaɓe koko donki taccude kono kadi hande ala ko gasi haydara ɓe ɓeyda kadi erade wonande ɓenande autorité ji leydi mabɓe tenti jagoɗɗo toppitiɗo gueɗe caggal nde wawata wawde faabadeɓe e nder ɗeɗon gueɗe haalaba to Niger walla mbiyen Nigéria ko jangu musgu waɗi e nder état mo Borno 15 neɗɗo mbasi en pittali men waɗi gon jangu noon ko Iswaba tawiteɓe toon joguitiɓe arméji mbaɗi ɗum koye wuuro wiyetengo kawa pela noon tawite koye état mo Borno sanga juulala takkusana 17h ɓen joɗinoɓe ene goya mayɗe mumen ɓene goya ɓene janaga hen ko nden tigui ɓen gari liiƴe dow mabɓe joɓe mabɓe 15 fittano ɓe goyanno ko mayde goto wontoyi 15 woɗɓe waraɓe hen to kadi koye dow ŋañalde wi noon ko Ayyuba Malam Nisko o noon woni toppitiɗo gueɗe ko fati e nder état mo Borno o to Niger ko jeeyo en jeenaɓe liggotoɓe taw koye barrage e nder région mo Tillabéri to kadi liggoto koye barrage mo Kandaji noon ko ɓe goni biftaɓe ñande 25 duuɗo lewru ne aljuma jawtuɗo e no 12 koninke ɗoftannoɗo ɓe ɓenne kadi mbasi en pittal men taw koye ndeɗon fiyande joolam jaɓeri jeeheton ko toon to Suède ko pellow goto hanki kañum felli e nder salon de coiffure o yoɓima toon pittali yimɓe tata o gaañi hewɓe noon o waɗi ladde o dogi ko noon o jaggama subaka hande o andaka taw noon ko jeeyi sababu waɗi ngal ɗon baɗal Gaza o saaha teska toon ko heege e ñabbuji kewɗi no feewi ɓen gaañiɓe ŋakkugol leɗɗe safara e hôpitaux ji kono kadi e ŋakkude koɗale
ɗum ko caggal ha hande Israel ne jokki jorde kure e bomboji muɗum faade Gaza wuyinaɓe kono kadi ɓe kolliti wonde uddugol yogay boli gaddoji balle ngam heege o sahani teska no feewi ha tenti yogay sukaɓe teni kadi e heeta ɓurɗo bonde baɗɗo toon ha yooɓi kene tolno 51 fittan ɗum ko hanki o 113 mbawi gagnade hen wi autorité ji a Hamas en Syrie hanki jamma ko combat gulɗo jaw kañum waɗi to nokku biyeteɗo nokku mbiyata Sahanya noon waɗɗani Damasa hakkude koninkoɓe ɓe armée wonande hakkude armée renoɓe wonande hakkude garde renoɓe taw kadi ko républicaine ɓe Damas ene wonde leñol joguitiɓe wiyeteɓe a Druze ko ɓeɗe tigui pelɓodiri ganduɗa ken tolno e 12 soldat mo Damas wasi hen fittandu mum waɗi hewɓe gañiɓe e oɗon sifa musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to kadi to ko Saydou Abouba ha ketkima laki jaam yo jaam Allah o hiranena